Akumodon on jaɓɓama. Today we are going to talk on common questions. Toye ɗum woni? Noye ɗum sorete? Ɗum moye? Ɗum ɗume? Ɗume? Nde ɗum woni? Ɗume waɗi? Toye laawol yaaki? Imi nana weelo. Imi nana ɗonka. Imi nana ɗeyngol ko imi nana shomri. Ko waɗi? Ko o woowi? Kay? Toye ɗum woni? Noye ceede majum? Ɗum ɗume? Noye? Ɗume? Ko mbiɗa? Ko ɗume mbi'uɗa? Mi heɓtai. Ko ngaɗata? I woodi. Wala ko ɗume ko wala. Daga toye ƴiwoyɗa? Mi ƴiwoyi daga. Njamdi noye joni? Mi majji. Imi naamin. Jungo am wala nder. Seko wala. Thank you very much. We will see you for the next video. Nyallen jam.